en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeña windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare 11 duujal hitande ujunaje 22 ɓataake men ko faati wasiya dewle no gownoɗen wadde kala alarba kewɗen nadde koye galleji men jewtiden e koye men nde tawno ko yewtere gaynata kala fulɓe mbi so tawi dundu fuɗi hakkunde yimɓe lewata ɗum walla fertoto ɗum ha laaɓa ko ɗemɗe ɗum noon kala ko woni kaldigal taw ko kaldigal moƴƴal e kettogol moƴƴol joni joni nandiral dañe sa yi yimɓe donki faamodirde ɓe jaɓani haaldude walla so tawi ɓe kalda ɓe jaɓani heɗodirde goto kala wiye heedata e fenade goto kala ene wullane haala moni kala ene fooɗano wonde gonga so tawi en jiiɗi nandirde fewnude koye men dewgal men galle men gonka men juɓɓudi men so mboɗa haala a heɗoto mi haala hami gayna to hay konngol a umminani somi haali mi gayni mi deƴƴi hami gayni annene ƴetta konngol ɗo kalataɗo minen wasa telɓindema wasa telƴindema kaala ha gayna sa deƴƴi tan mi deeƴi eɗen gandi gongo to woni sen gitti mawmawo en gitti min o tan en gandi to gongo heedi gasi ni foti ala samba ma tawe ala demba ma tawe ala kumba ala penda ma ara ni tan foti ɗiɗo wurduɓe foti koɓe yersodirɓe walla koɓe bandiraɓe mawniraɗo miñiraɗo walla ni koɓe renduɓe golle kalde ɓe lurodiri yoɓe jab haaldude teɗ soɓe kalda yoɓe jaaɓe heɗodirde soɓe keɗodiri tan fewata soɓe keɗodirani noon fewata musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe e nder rendoji men eɗen gandi jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ko jayde mon ko kumpital mon ko watte ko kala ko ha laɓɓinen weeyo men ngo ha moni kala feewa haaloɓe ene janga e koɓe kalata ko hettotoɓe ene janga e ko haalete ko kaalowo o nana haala so haali wo gayni wo hetto ko haali ko o janga hen kankone gurdam aduna ko noonne kadi goɗɗo mo haalani keɗotoɗo ɗum noon enen kala jayde nde ko jayde men jayde noon so yettima won nokku hankadi ni moni kala ne foti namdade hoore mum nde ɗo jayde ɗo nde yettiɗo holko yettinide ɗo no nde waɗirte ni holno nde waɗirte hankadi ni moni kala anda noon wonɗo foti wawde heedande jayde nde no fotiri kala ɗum noon ko moni kala ɗo wawi wonde beele hunde yaara yeeso ɓamto ha sukaɓe aroɓe less walla woɗɓe ɗo henna kañumenne moni kala wooda ɗo nanti hen taw kadi wonko heɓata hen nde tawno hande neɗɗo kala ɗo heedi so ala ko heɓata ngam toppitade hoore makko tan so ɓoyi o accat wiye i o acci walla ɓe gacci walla ɓe kewluno walla ko goɗɗum taw ala yimɓeɓe jaɓano yurnitade no wano ni
ɗum noon ne moƴƴi hannde kala tufɗe men ɗe gonɗen moni kala namdo ɗum hono waɗirte e hono yarata hono wayata sa namdima tan ma faam ngan sanga ñande arani kala ganda noon wonko saabi arani kono noon en namdotako kala ñande arani namdoɗen ko saabi arani ene hawni woto ndiwen musidɓe tedduɓe eɗen nataɗo hen e joljole nde tawno kala ko joli en kaalata sen kaali ko joli ko goto men kala anda no nanguiri joljole ɗe watta ɗum e hoore mum ƴeewa no reniri galle mum ƴeewa no reniri sukaɓe mum ƴeewa no reniri hoore mum aljuma jawtuɗo hen o dadiɓe ɓe leydi Sénégal ɓe hinde police mbaɗi loydo mango yogay leeɗe nder Dakar ko wayno Parcelles Assainies ko wayno Hann Maristes ɓe nangi sukaɓe worɓe tokosɓe hakkude duuɓi 17 duuɓi 19 duuɓi 20 saabu eɗen gandi ɓe ko sukaɓe poti wonde koye cuuɗi janguirɗe soɗi français soɗi arabe soɗi qur'ana ko ɗon ɓe poti tolnade walla ɓe gona e centre aji mawɗe ɓe jangga mecce kono hande golle beɓɗe ne goodi saabu ɓe gondi kadi e équipe sukaɓe rewɓe oɗon gandi hanti wonti ko garawol won garawol woode Afrique ha tente leydi Sénégal angol hulɓini no fewi ngol waɗi ko bande angol e yirlo angol nanga sukaɓe rewɓe e sukaɓe worɓe ɓe nanguma e wande mabɓe walla dolinge mabɓe e ponma han jettoɗa koɓe kalanma kala a nanat a jaɓat nde tawno ko wiyete l'argent facile ko haalis beebɗo jawɗo woni ɗon kono jeeyata ko hoorema eɗen gandi kam rewɓe ne jeeya koye mumen kono hande ɓuuri bonde kadi ko worɓe yeeyoɓe koye mumen taw ko cukalontoko son duuɓi 17 duuɓi 18 duuɓi 19 duuɓi 20 nde tawno dadiɓe leydi Sénégal gona ɗaniɓe ɓe jogui loskoji mawɗi ɓe jogui loyndoli mawɗi ɓe loyndi noon haaɓe teeɓi ndeɗon fedde ko fedde ñimde takke ko fedde joguinde ɗaɗi nderiɗe giwa wuuro mon gara walla giwa leydi mon gara sa ari a yettima a ala golle sukaɓe worɓe ɓe koko tifodiri e worɓe sukaɓe worɓe kadi woni hen goni koye jeereji woni hen goni koye nokkuji potta e joomum aɗa haala caɗele ma wima mbiya ala golle jiɗɗa gollade jomum mboɗo wawi dañandema golle mboɗo wawi dañandema golle so suka debbo woni ko noon a iwi wuuro mon a ari lamorgo mon aɗa yiilo golle ko mbawɗa mbawmi ko moorde walla jinmi ko janngude ñootol walla jinmi ko wadde ɗum walla jinmi ko winde kinade wontude ménagére walla mbindal kawra e suka debbo goɗɗo gonon sehilaɓe guila réseau sociaux hay ko wona réseau sociaux hande gandodiral ni hoddude immeuble goto woni bâtiment goto koddigal walla salon de coiffure gara toon aɗa mooro walla aɗa fewna ceguineji walla jeere potta e joomum gandodiron gostodiron numéro ji téléphone ngaji gonon sehilaɓe joomum hankkadi ni watta arde ma mbatta yaade mum ha hankkadi ni wanma proposé golle ɗe ko holɗum mbaɗen fedde nde ne woodi ko sukaɓe rewɓe worɓe nen kala ndendi eɗen jeeya koye men so gorko ari yiiɗi ko gorko faye cukalel gonon kon so tawi ko gorko ari yiiɗi ko debbo faye sukaɓe rewɓe so tawi kadi ko debbo ari yiiɗi ko rewɓe faye rewɓe ɓe ko ɗum woni ko jagga toon to Parcelles Assainies ha toon to Hann Maristes nde ɓe nanga nde ko suka goto Guinée Bissau najo goto mi haalata inde nde ko on jangti hanki yeeso ɓen dadiɓe loskannoɓe ɗum o wi wo iwi ko leydi makko waari nde wari noon wa andodiri e mabɓe hankkadi ni o dañi kileneɓe omo jogui kileneɓe Rufisque omo jogui kileneɓe Keur Massar omo jogui kilneɓe o limti leyɗe kewɗe Dakar omo jogui kilneɓe
saha o jooɗoto ha ɓooya woto suk gorko noddu ɗum taw ko sukalel gorel hono no makko ni jaalol duuɓi sappo e jeetati duuɓi nogas ha ko ɓuuri ɗum noddamo ar ɓe mbalda ha wiyata yoɓamo aɓe keewi o holti aɓe keewi han batti noon luude appartement ji aɗa andi Dakar hannde ne jogui appartement 25 000 ujunnaji 5 ujunnaji 4 ujunnaji 6 taw ko jamma goto walla 24 heures woni midi ha midi ɓe mbatta luude ɗum ɓe gonton kamɓe kala kilinen mabɓe ɓe gara tawaɓe toon so tawi ɓe toon hankadi watata kono hanti kono musidɓe tedduɓe no kulle ladde ni kamɓe kala e nder appartement ji mbaɗi cuuɗi kala client mum ari nawa ɗum nder suudu heddiɓe nan ɗon sal goto fof ne fadi client mum sukaɓe rewɓe worɓe taw ko tokoson ɗum ɗo noon ene jangguina men musidɓe tedduɓe goto kala e men ene foti yurnitade ɓiyum bayniɗo ɗum giwɗo e galle mumen giwɗo e wuuro men mboɗo fayi laamor gam foti ko ɓiye debbo walla gorko ɓayde ka gorko kellifaɗo ka jinnaɗo ka kellifaɗo aɗa foti andude ɓiya o hoɗo fayi holmo jippoyto so o wona dogɗo sabu ande ɓuuri hewde sukaɓe dogat filat tan haɓɓa sac mum doga ba mum tinata yumum tinata hanani wiye nana Dakar walla nana Nouakchott walla nana Bamako walla nana Banjul walla nana Bissa walla nana Conakry ko ɗeɗo gueɗe ɓuuri hewde won hen ene mbayno mbiyen mboɗomi yaaha laamorgo am so jeehi jippo jaatigui mum ha ɓooya haɓay jaatigui mum walla hakkino e jaatigui mum walla wiiɗo ne faaɗi fay to sehil mum debbo faata to sehil mum debbo o a anda ko gollata a anda no woori a anda no wordi kono ko luuɗo appartement mum tene dawata feccata nangue gollata tene ñande kala ne ñanto ɓandu mum ndu ene wuuri saabu holɗum eɗen gandi ɓalli ɗi hannde koɗi ñamata ko ɓuuri koɓe ñamata ko saabu burlel heesal tokocel hannde ene yaaha ha sappo e ɗiɗi ujunere taw wattama lewru ɓalli rewɓe ɗi hannde woni hen woni wuurɓe hannde poppanteri fewniteri hannde ñorta nguru ma wattuma mbadi gonni coyɗa woni jogoɗa mbadi soyɗudi hankkadi ni ko ɓandu ndu ñamata ko o ñamata ɗum teni wala golle wala diplôme wala meccal ɓandu ndu ko ñamata ko o ñamata ɗum teni omo yoɓa luwas omo yoɓa courant omo yoɓa ndiyam omo wuuri moƴƴam on noon yaha jippoyomo ɓe guurda noon joni so tawi ari haɗo on ko jogori jangguindemo kanko garɗo o hankkadini holko jogori jangguindemo so neɗɗo ƴoƴƴo omo yiya foof omo andi foof so jaaɓi wuurde ɗon o wuuray dow on holko jogori wattindade kankone on ko ɗo hanti woni to gurdam men yetti musidɓe tedduɓe ɗo noon ɗo gurdam men yetti ɗo goto men kala ene foti namdade hoore mum so yaarini janggo hoto paaɗen fof jogoɗen ngol ɗo koyɗol yo ngol wetan men ɗo e seeɗa hoto paaɗen ko ni woni hankkadi ni so gorko ara hanki nden wonno ko garen mbaɗen silence mbaɗen coccorde mbaɗen attaque mbaɗen ɗum ha dañi ko ɓennirɗen ɓennen hande noon won gueɗe goɗɗe naatti nder he won réseau ji goɗɗi gonɗi ha nder galleji men gonɗi ha nder guure men hade ma arde tawaɗano dañide paaɗa hade ma arde tawaɗa dañiɗo paaɗa ɗum waɗi hande leydi ndi ko leydi hulɓinidi musidɓe tedduɓe jiya cukalel golel tokosel ne jogui téléphongal manggal ne loowi hen crédit ha heewi ne jogui page internet mo 1 mois ne ɓorni paɗe ceerɗe ne ɓorni pantalon ngaji ceerɗi ne ɓorni tisotaji ceerɗi ne waɗi cap ceerɗo ne jogui montor ceerɗo ne uura lati ceerɗo teni wa ala golle teni ko cukalel gorel hay goto mo ene pose question hay goto namdotako hankkadi o wonta ruwa e nder galle o saabu holɗum o ɗanoto ko ha air belɗom o finat saabu hankkadi o watti addude galle he sac maaro bidon nebam saha 2000 francs saha 3000 saha hokka ujunere saha o régla caɗele won caɗele ɗe wawi réglude hankkadi e galle he pour men enen hankkadi ni o duwanama c'est tout pour men o duwanama eɗen ñaama jeygue eɗen mbiya koye men o duwanama
walla ko yummakko golli ɗum allahu akbar funtude hoore mum no hulɓini eɗen punta koye men no feewi musidɓe tedduɓe sen jiiɗi tan gonen diiniyankoɓe walla gonen hefreɓe mbasen funtude Allah mbasen funtude diine Allah walla mbasen funtude aadaji men mbasen funtude ni mamiraɓe men needide rokkuno men mamiraɓe men dokki ɗum babiraɓe men dokki men enenne holko dokketen ɓiɓɓe men woto punten esprit ji men woto punten ruhuji men woto punten pittali men ɓayde en batti funtude diine men punten Allah men punten nelaɗo men punten koye men en puntata Allah puntaten ko koye men woto punten kam mawɓe men rokku men needi moƴƴir ɗeɗo gueɗe hannde ko ɗen goni puttiniɗe aɗa laara mboɗo laara an keɗiɗo mo aɗa laara min mboɗo laara goto men kala ne laara ɗo so yettima ɗo hankkadi ni hol felo e jaɓɓal ngal mbatten pourtant wona eɗen donki wawde ittude ɗum waɗa en donki wawde nehede holko saabi e nehata won e galleji noon walla won e nokkuji hannde ne keddi ko kalten ɗo ko soɓe nani ɗum wayata ɓe goni koye junniteni mbiyata ɗum wonɗo heddi mbiyata ɗum wonɗo woodi ɗum kay mata ɗo woodi are nokkuji amen ɗi allahu akbar yo Allah faabo en musidɓe tedduɓe eɗen gandi kala alarba kalten ko dewle kono ɗo so fewani dewle ɗe pewata an yumiraɗo an babiraɗo oɗon ndesodiri ɗo so fewani on pewata son lelima on ɗanotako on memodirta ni dewgal kay se ene moƴƴa moƴƴata ko ma ɓerɗe men ɗe ndeeƴa kono so ɓerɗe men ndeeƴani ko jibinɗen en ndeeƴata en paamodirta ni en ɓattodirta ni ɓerɗe men ɗe beltotako kala ko ñamɗen yanata e men eɗen pooƴa eɗen ceɗo eɗen niɓɓiɗa eɗen ñirɓino eɗen kaaɓi ha ɓooya tension ngaji ngabba estomac ji ngabba ɗum waɗi hen kala mo jeeya wonde tension saa foof moƴƴe est ce que tension mo ngabbani woyam yo e tension amo he min de mi dañi probléme ha ɓoy joomum daña becce daña ɓernde watta modde poɗɗe ɓernde hiɓɓa par ce que ko heewi mette dak koko faaɗi ko yiyata e galle makko welanimo o anda no ittirta ɗum o anda ko mbabba ɓiɗɗo ko mbabba ɓiɓɓe omo yiyaɓe tene hanti o hutimamaɓe ni kono gilline nder kutuyo onan dow gam jikkuji mabɓe kono gilline nder ɓernde nde haaɓa o tedda o watta yiilede o watta gaylede sahani o ha watta tudde kanko joom galle o foti ko yumma foti ko baaba ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe teskiniɗe goto men kala so ari ha ɗo ko joljole aduna he ko joni ɗum woni ko joli ɓaydi ko ɗum joli ko ɗum kaalaten goto men kala anda feɗendu nana e dow keeci mum yo Allah ren men walla meɗen musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe eɗen jogui ɗo hen no ɓataake goto giwɗo e musidɗo goto o wi omo duwono nene makko jaltuɗo aduna ko ɓooyani nene makko mo andano darde mum nene makko mo andano nafoore mum est ce que ene hulɓini de baaba makko maayi law gila alano kon poti baabiran nde maayi nde afo mabɓe o nafata baaba o nde maayi nde af o nafata jaafuɗan e dirmal ɗi baaba o maayi acci sukaɓe tatu koɓe tatu ɗiɗo worɓe e goto debbo nde baaba o maayi acci yummaɓɓe koye huɓere ɓakkere wotere ne waɗi caali aɓe koddi noon e ɓiɓɓe bamum bammaɓɓe ko yummaɓɓe jogui jalo so ndungu ari remat guesa bammaɓɓe saaha sukaɓe wuuro ɗofta ɗum saaha ɓiɓɓe bamum bamakko maɓe ɓe baabi mabɓe maayi ɗo ɓiɓɓe bamumen walla ɓen ɗofta yummaɓe wuuri ko jalo no gorko ni remat hurnodo e mabɓe soña adda waɗa e fawru ne sokka ene ñammina ɓe
so waalo ari jolat lora fatata waɗa kanje waɗa tamate waɗa buuji waɗa jeyeje waɗa makka ha feewa artira ne ñammina ɓe saha yaha ittoya kuɗoli addane yeeya sooda sabunde soodanaɓe hen comci wotoɓe holde ni yumo wuuri haɓe mawni haɓe goni ponkolli mawɗi kanko de haali wona min haali haɓe mawni kay haɓe mawni ɓe goni sagataɓe mawɓe dañi duuɓi 25 woni en jii ha jontinade hoɗorde yumma o e dow no wuurdi ni ne faggo jawkon seeɗa mbaalonen nakkonen ha woodi ko hunata ɗon ko meela tan yahane arta ɓe mawni ɓe janngani meccal ɓe janngani haydara mawɗo maɓɓe o hanti hanka wiya yo res lomtina fomtina yumma foftina nene min mbimi ɗum ko tardi ɓiɗɗo gorko ne wawi wuppande yumma aɗa wawi wuppande yumma aɗa wawi defande yumma aɗa wawi fittande yumma fittude ko meccal saabu hande hole men mo fittata enen ɗanniɓe Europe Amérique Asie enen worɓe ɓe Afrique ha fen ma e nder Dakar Nouakchott Banjul Conakry Bamako Bissau hole men mo fittata sen ɗannima en pittat bureau ji pittat taroɗɗe lawƴat ha Wula Diaw sen garte galleji men haydara memata ɗon noon ɗo gonduɗa yumma ala baniraɗo debbo dariɗo e leydi aɗa wawi wadde foof ko meccal hole men wuppata hande machine ngaji guppo yona sodat aɗa wuppa aɗa lira aɗa paasa ɗon calminten hammadi wuppoɓe ɓe jangguini men aduna ɓe gara ha e guure men ɓe guppanma ɓe guppana joom suudu ma guppol ko entraînement mawɗo woni ɗon ndefu hole men hande mo defata kala joom boutique ane wawi defde holɓe liggota ko hande e restaurant ji e hôtel aji ñalata ko fittude e wertude ko meccal wona meccal debbo tan ko meccal ɓe goori noon ha Allah waɗi kanko mawniraɗo resi heddiɓe noon battiɗannade guila wattiɗannade seeɗa ne yaaha laamorgo ne arta bandiraɗo debbo fuɗɗi mawnude no moƴƴi hankadi ko ɗon noon Allah tami fittandu yumiraɗo musidɓe tedduɓe est ce que Allah tami fittandu yumiraɗo yontere wootere ɓe donki wawande hirande mabɓe allahu akbar est ce que yontere wootere yumiraɗo o rafaka ni aɗa andi wonɗo darta sukaɓe ma gona kirowo gona dariɗo aɗa muusa hoore aɗa muusa reedu aɗa yiila aɗa jogui rafi calɗa lelade calɗa feeñe ma gam an jowto sukaɓe ma mbasde ñamde yimiraɗo o ɓooyi rafede kono meeɗa lelade nde wo leeli nde tan o maayi yontere wootere fawru ndu ko yimiraɗo mofti ko yontere wootere barme o wasi defde kanko oɗo suka noon bar mabɓe defani weeti ɓe dañi koɓe defi ɓe jooɗo balɗiɗi ɓe defani ñande tata ɓernde ɓe defa o wi baaba maayi law nene heɓɓitima galle gila alano kon poti gila alano kon poti haɓe goni sagataɓe ha mawɗo mabɓe o resi ko nene jogui hirande bottari kaccitari hirande haydara hen mankani aɓe ñaama aɓe ɓorno aɓe looto nene maaya yontere wootere ɓe donka wawande barmi o allahu akbar o hiwti o woyi o neldi oɗo ɓataake holko addi ɗum musidɓe tedduɓe o wi addi ɗum ko wasdeɓe jogade galle e wasdeɓe jogade pellital jogade kala ko dañi waɗay barme gila nene ne wuuri so tawi ka suka gorko janggo wonde joom galle gila jinnama ne guuri so tawi ka suka gorko mbimi hadema resde janggo wonde joom galle gila a resani eɗen jetta eɗen jaara ɗon sukaɓe worɓe hewɓe ne goodi hande worɓe sukaɓe worɓe hande ne goodi koko joomen galleji gila ndesani ko dañi kala ko nebam maaro sukara ko kañumen jogui galleji gila ndesani o so resi tampata o so resi galle mum natta barme mum natta nder suudu
bari mum natta nder frigo o kala nde resi galle mum ɓurata welde ko ɓeɗon goni resoɓe gurda e rewmen gurdam moƴƴam. kono noon neɗɗo mo ganduɗa ko yejji e aduna ko dañi kala ko comci ko dañi kala ko paɗe ko dañi kala ko hoore mum teni yiɗa gollade teni yiɗi resde kalde yummum e bamum desdi ɗum debbo o fawto ko yumma koye bammakko so debbo o fayima yumma koye bammakko ko yumma koye bammakko cuuratamo ɗon ene dokka debbo sabune ne mbaɗana debbo taw kanko ala ko waɗan debbo hay tous yaware naata hakkude makko e debbo debbo watta yawademo debbo watta aaƴademo soɓe duki seeɗa debbo weddomo konnguɗi musɗi o yiira konnguɗi ko yaware taw wona yaware par ce que debbo wima ko gonga a nafata e wuuro a nafata e ladde a nafata joom suudu ma a nafata ɓinguel ma a nafata yumma a nafata bamma a nafata hay tous ko gonga o yawma teni ka gorko ka aɗa waɗi waare ka gorko hay darala ko nafata o an yewi hoorema on debbo kay fotni ko fiidema hello e haqqille par ce que a wona gorko ko gonga o haali jiira ko yaware mbiyaɗa seerama resani par ce que a desnaɗomo awa seerdemo saabu a resanimo ka desdaɗomo ala ko joganiɗamo hay tous ɗum noon firti ko alay saago musidɓe tedduɓe neɗɗo o jangga wonde joom galle sa jangi wonde joom galle gila a wonani joom galle kala nde dañƴa joom suudu ngo wona joom galle joom suudu janguinaɗo yo won joom suudu wona joom suudu suudu ndu moƴƴa galle o moƴƴa suudu ndu weela galle o weela sa jangi wonde joom galle gila heɓani galle kala ñande keɓɗa galle galle ma weela debbo ne so janguinama wonde joom suudu guila heɓani suudu kala nde o heeɓi suudu ay o daña joom galle daña joom suudu suudu ndu weela galle o weela ɓe beela ɓe guura moƴƴam musidɓe tedduɓe so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake men alarba hannde koni musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah ñallane musidɓam tedduɓe